Suuratul Fiil. Al-Fiil, nyiiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Be innde Allah, enɗoowo, kinnotooɗo. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil. Yeli ka a yi'aayi noy Jawma huuwi yimɓe nyiiwa na? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Yeli ka o waɗaayi dabare maɓɓe haa majjinki na? Wa arsala alayhim tayran ababil. E o nuli colli dow maɓɓe mooɓe mooɓe. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Piɗira ɓe be kaa'e iɓgo e loope. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Nden o waɗi ɓe ba barwali nyaamaaɗum.